Bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe télé meɗen walla min aya habride jobbo TV international tinaɗo gandaɗo pamal to wala ko haalata ko sona ko yowiti hono gueɗe ɓurɗe ɓurnade windere nde sawtol ko Abdoulaye Sarr kabaruji meɗen e kala yontere bandiraɓe tedduɓe calminal teddude ɓurɗi e gonduɗe e needi ummade amen e fadde nagal bandiraɓe bandiraɓe tedduɓe ko wiyete on leydi Sénégal oɗo sayno wayno ko sunare mawde wona nden sunare noon ko sunare nalanke mawɗo tinaɗo gandaɗo tigui gollaɗo leydi Sénégal ina wiya hono Thione Seck Thione Ballago Seck o yehitani o yi aduna ko yehita ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e joyyi mbeɗo 1955 o rutti ko ñande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho mbiyen 1955 2021 o sankoro duuɓi capanɗe jeegom e jeegom kanko Thione Ballago Seck o ñande nde o hoore biro mi ƴeɗimo dimanche wayno ko nde no sankide o sankide ko wirna ko to enne hono Baboul Yoff e nder ɗon noon yimɓe heew hilfaɓe hewɓe gaari tawtorama ha tengti wonande to banggue nalankoɓe koye Alhaji Baba Baydy Mal ko sehil makko guiɗo makko noon kadi wayno Youssou Ndour en ko Ismaïla Lo en e woɗɓe kañumen foof gaari e gam tawtorede kono kadi to banggue lamɓe ɓe kadi wono mabɓe hayso heewat wono mabɓe arɓe tawtorede wonen to banggue wirnede nde e nder ɗon noon ne wayno kanko Thione Seck so wiyama Thione Seck eɗo wayno nalankoɓe foof hono muɗum walla nalanke mbaɗo hono makko ni wona hunde wiyamde siwo golle makko e darde makko aɗen kolliti en mbi ene wayno kanko Thione Ballago Seck kala ko yimi ko deftere konngol goto ne wawi so silama siltan ene wawi wonde deftere ɗum ɗon noon ene wayno kanko Thione so tawi o ruttima ko funare mawde wonande hono leydi Sénégal kadi ko sunare mawde wonande hon dunde Afrique caggal ɗon en wonde kanko Thione Seck wonko ɓuuri hen yurminade hono ɓuuri hen yurminade tikko saaha nde o wirna hawo gayni nde honande hono Wally Seck ɓi ko o wi ko nden nde wirna ha gasi nde e nder ɗum ɗon noon ko nanta kanko Youssou Ndour kamɓe Ismaïla Lo goni jimde hono yanande taw yimɓe fof jii ha laaɓi keddi e to yanande kamɓe tan ɗiɗo ɓe gondi eɓe goya no fewi bojji mabɓe camcam ɗum ɗon satingol ene konngol ko Thione Ballago Seck caggal noon bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe jobbo TV no mbiɗen ni ene wayno so wiyama hono Thione Ballago Seck en teskeno ko wayno hono jimni makko ɓoyɗi ɓuuri hikke won hakke duuɓi capantati ko wayno hono chauffeur bi eko wonande jimol tinangol gandagol pamangol kanko Thione Seck o yimi hayko gueɗe ɓennuɗe o yimi gueɗe hande wi kadi hono gueɗe gayoje cikken bandiraɓe tan wayno kanko no jogui noon eɓɓoje mawɗe ko wonde projet e wayno koye wiye ko wayno hono Thione Seck walla Ballago FM ɗum ɗo foof ene jeeyaɗo hen caggal ɗon kadi o yiiɗi renndide dendagal hono nalankoɓe mawɓe tawa kene won hakke ujunere nalankoɓe gam e fiila lefol tawgol lefol kadi ene saro nder windere nde kala ko noon neɗɗo e wadde neɗɗo e yidde walla neɗɗo e eɓɓude kono Allah e hoddirde tigui rigui e nder ɗum ɗon ko noon gueɗe ɗe cifori nder ɗum noon bandiraɓe tedduɓe yiyama ñande wonde ma garto hen ko wiyete wono gueɗe Thione Seck en torima jomiraɗo joom baɗe e bawrinde Allah yurmotomo yafotomo harnamo aljanna bandiraɓe tedduɓe wiyete hono jobbo TV oɗo saaha hakkude Adji Raby Sarr hakkude Adji kañum e hono Ousmane Sonko gaddulanda Pastef hakkude mabɓe ɗi gata yuppetake o haala hande o haala janggo nder ɗon ene wayno kanko Adji Sarr caggal nde o jooɗino e wone caktirɗe walla wone jeeɓirde on konngol haalingol konngol on o wi kanko dey e jafoɗon konngol ngol o wi ene laaɓi ene wi cer kankoye e hono Ousmane Sonko ɓe leldima ko wona goho ko wona ɗi nder ɗum noon yeehi kadi o yeehi ni ha o wona walla reedu walla ɗesde wonde reedu ko wonde fota wanno kanko haali en jafnima konngol ngol nde wonno timɗe nago e kayitaji nder machine ngaji ɗi e caggal ɗum kadi bandiraɓe teddude ha ko juuri kanko Adji Sarr o wi omo wawi darade e nder alquran Allah tedduɗo o watira o wondir so tawi tan Ousmane Sonko wi meeɗani leldade kanko ma o ya waɗa retrait hono plainte o ɗo wonno ya kayitol ngol yanno gam woytade wullitade ngol o ya o rutto o itta koyngol ngol ha laaɓa so tawi tan on Ousmane Sonko wuli koɓe kaldi ko ni en caggal noon kandi ha ko juuti wonande hono hilli famdere leydi Sénégal anduɓe ganduɓe jaari on ɗon banggue ko leydi mbi kanko Adji Sarr kadi yontinde ustata haala ka wonen to banggue caktirɗe guila radio ji ha e télévision ngaji e nder noon kadi bandiraɓe tedduɓe ɗum ɗo en jahade seeɗa banggue dawrugol so ndi barudugol o wonande Alhaji Macky Sall hoorata ndendan leydi Sénégal e wayno kanko no jokkodiri kono yimɓe taw ɓen yimɓe kadi yimɓe Ousmane Sonko wonande kadi hono mouvement pour la défense de la démocratie hunde kadi wona CRMB
holko jeyno sababu ko caggal nde guiri gara e gurale lukale kewi no fewi nder leydi Sénégal caggal noon ɓe joddi holkoɓe kaldi bandiraɓe teddu bon koɓe kaldi dey kanko Alhaji Macky Sall holliti o wi kanko de yoɓe tin yoɓe gandu leydi Sénégal ko leydi dialogue en pays de dialogue ko leydi kaldigal yimɓe mbawi haaldude ha pamodira ha nodira e kono noon wona gueɗe kadi o jaɓata hay goto wiyata wiide ene wawnamo yo wadda ko waɗata walla wi ene wawna ɗum ɗon ala hen eyyi caggal ɗon kadi holliti o wi l' état reste fort woni ko leydi ndi walla laamu kañum woni foof kañum woni dow kala ko wiyete on gueɗe ko laamu woni dow muɗum noon ɗum alay saago ɓe ganda ɗum ɗon kono itta kane mbiɗen joni kanko Alhaji Macky Sall holliti o wi en wayno kanko omo jaaɓi haaldede omo jaaɓi dendagal yimɓe Sénégal joddaɓe kalda haɓe pamodira eyyi caggal ɗon kadi ɓe duttiɓe e kaali walla ɓe namdima ko yowiti e hono troisiéme mandat ɗo woni dawal tatamal ngal beele ma wadda walla waɗata o wiɓe kanko dey ala fof ɗo meeɗi yaade darade wiide omo yaaha ko yiti hono troisiéme mandat o ɗum ɗon yooɓe tin yooɓe ganda ɗum ɗo ni henno tinan tan ɓe ganda oɗo saaha ko heewi haalama hen ni hen ha joni de hoore goɗɗani dande gonɗen tan ko yiti hono gueɗe joytiɗe e hono guiri garaji ɗi e nder ɗum ɗon noon ha ko juuti nde wonande kanko on Alhaji Macky Sall gurale kalli kewi ni o yurtidi o wi yo yimɓe tin yo gandu on ko kewi ko watte ko no ɗum ɗon wawa haɓɓinde nder leydi ndi nden noon mbiɗen ni hoore waɗani dande Serigne Mountaga Mbacké ko kilifa mawto banggue wono Touba naaɓe o yaltini kadi hakki 50 millions e koppareje CFA gam safrude caɗele baɗe nder leydi Sénégal e guila to banggue mayɓe ha wonande kadi sukaɓe wonɓe nder cafriɗe cellani taw ala ko jeyno sababu mum sowona ɗiɗo caɗele bannoɗe guyri gara e bannoɗe ñaddeni ɗi caggal noon kadi moko yiti hono vaccin mbiyen ɗum ko wiyete hono pingu corona e nder noon hollitama to banggue wiide pingu corona yimɓe hewɓe puɗɗima oɗo saaha pingade walla ñakande leydi Sénégal kono kadi woni yimɓe hay oɗo saaha ene kuuli no fewi ha tegna waɗande liiduɓe jajaɓe sosoɓe camɓe ɓe kamɓe ɓe kuuli ha no fewi sanne wiyede so tawi janggo e jaam soɓe pinguima ene wawi jibinde goɗɗum taw ɗum ɗon jibinde ko gueɗe ɗe juɓɓani joɗani pewani ha joni bandiraɓe tedduɓe gonɗen koto banggue virus corona o nder noon hollitama oɗo saaha ene wayno corona wari yimɓe hewɓe siko oɗo saaha nder leydi Sénégal ene jaahi ujunere temedere neɗɗo ujunere e tato neɗɗo ɓe 103 personnes ene wayno ɓen ɗon keeɓi hen sankata ala ko jeeyi sababu noon so wona ko yite hono oɗo ene corona bandiraɓe son ƴeewi ene wayno Thione Seck en torima jomiraɗo nde Allah yurmoto yafotom kankone ene jeeya sababuji sankare makko hono oɗo en corona yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe jobbo TV international ɗum noon ɓenni kadi ko ote hono oɗo en mawɗo kilifa mo ganduɗa balluɗo leydi Sénégal balluɗo Afrique balluɗo windere nde kala holi on noon ko jignaɗo meɗen hono Amadou Mokhtar Mbow hikka waɗi duuɓi temedere ha yaadi e nangue woni duuɓi makko dañi hikka temedere walla mbiyen o temudini koye nder mo noon weltade no fewi nder leydi Sénégal ne wayno kamɓe Sénégal aɓe duttiɓe mbi kamɓe de eɓe jogori mawninde oɗo ene ñalawma joni wadde ko ñande waɗi ko ñande aset nogase ko dow lewru to enen hono musée des arts e nder ɗo noon hollitama ala ko haalte tan so wona ko wiyete hono naɓɓo ka nate ɓosoje kaaloje ko wiyete hono projection de film wayno Annama Silimani golle makko e balle makko e darde makko nder leydi Sénégal nder windere nde kala wonande ko golli ko ɗum ɗon ma waɗe e ñande henni hen ma siftore kadi kanko hono mawɗo meɗen jignaɗo meɗen Amadou Mokhtar Mbow o meɗen wonde directeur général de UNESCO wonon gardiɗo kuptodinɗo UNESCO wono hitaɗo ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi e ciggal noon kadi saabu darde makko e golle makko saaha nde ɓe goni étudiant to leydi Faraïs tawanoma pelle mawɗe limtinde gam darnade kala ko wiyete leydi Sénégal darnade kala ko wiyete hono Afrique ɓaleri ko nder noon bandiraɓe tedduɓe sawtol ko Abdoulaye Sarr oɗo saaha ene wayno sen gummi oɗo holto kuccuɗen toon to paɗen en jaltat leydi Sénégal haalama jeen ha to nayyi hono banggue leydi Gambia to ndenɗade leydi Gambia ene wayno ko heewi oɗo saaha haalama toon yen haala toon noon ko caggal caɗele mbaɗe ɗon caɗele hakkude leydi Sénégal leydi Gambia jeeno sababu muɗum ko wonande luural waɗi hakkude Sénégal najo Gambie najo caggal noon Sénégal najo o wari hono Gambie najo waɗi ɗum
ɗum ko laaɓi walla mbiɗa tufi ɗum ko laaɓi e nden ɗon noon addi haaluji no feewi gambinaɓe mettini ñefti kadi wona hakke capantati laaɗe Sénégal naaɓe duppi ɗumen ha laaɓi nder ɗo noon waɗani hono Sénégal naaɓe kañumenne kadi wona hakke temedde capanɗe jeetato Sénégal naaɓe kañumenne kuuli e nokku Sayang ɓe kuuli ɓe gummi ɗon ɓe dogui gam suuɗoya toon hono battu ko Kunta taw noon ko nder leydi Gambia ɗon ɓe cuuɗi walla ɗon ɓe mooli e nder hono école aji noon tiɗen gandi oɗo saha ne wayno waɗi caɗele ha no feewi sanne gummoɗen ɗon holto paaɗen no wayno oɗo tan jeeta to ndennadi leydi Côte d'Ivoire e nder ɗo noon no wayno ko yowiti hono Sankare Ahmed Bakayoko ko gonnoɗo jimɗo jagorɗe wayno kanko no caggal nde o sella nawa to leydi Farais nde o tampi ha no feewi itta toon fana to ene leydi Allemagne wayno ko toon rutti joomi ko caggal noɗon ɓe gartirima to enen ndennadi Côte d'Ivoire ñande aljuma oɗo e ñande aljuma nde ko nde no yurna to enne e hono segala yesso hilfaɓe mawɓe ko wayno Alassane Ouattara e dendagal hilfaɓe wonɓe dutɗen caggal seeɗen wayno ko kanko lomtino Amadou Gon Coulibaly on ɗon kam jimɗo jagore premier ministre wonno en wayno kamɓe ɗiɗo fof ɓe cankima e ndeɗo e ɗiɗo e wonani hitande ɓennude e ɗeɗon hitande kono noon kadi nalankoɓe hewɓe mbaɗi pijirloji men ko wayno Alpha Blondy ne woɗɓe gam ruttidema ko wiyete wono teddugal ko mbiyete on hommage bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio hettiyankoɓe Jobbo TV international on calminama on jurama on jettama so to ɗum ko Abdoulaye Sarr sago Allah sago moɗon yen ñalle jaam yen kiire jaam yen mbaale jaam